أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده الذي لا يعرف حقيقته ولا يدرك مظنونه إلا هو وحده لا شريك له. ونصلي ونسلم على سر الكون والتكوين منبع فيوضات الحق ومقلج رحمته سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. اعلم أن للإنس مشائخ وللجن مشائخ، وأما أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه فهو شيخ الكل، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا وضع أبو العباس أحمد التجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر وعمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين، رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قيل في حقهم رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل، وعى الله شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزة نجوب تي في انترناشونال، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة ووسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe islamiyankoɓe, bandiraɓe yeeɓoɓe en e ayawo habrirde Jobbo TV international, min calmini on salminadul islam, min juurima on, min ñaaguima on duwaw e yaafuya, kadi emin mbiya jaafoɗon min e ɗeɗo balɗe kala on jiyani émission men mo gowɗen addude e kala jonte ɗiɗi, émission mo ganduɗa innirɗen ɗum ko cimtol moƴƴuɓe men, cimtol waliyaɓe Allah, cimtol moƴƴuɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko daraninoɓe diine. kala yewtere wooda hen mo gadduɗen ndewinuɗen hunde e gueɗe muɗum nde tawno mbawa gasnidde kala kono kala hen moƴƴo ndewinuɗen hunde e gueɗe muɗum jangtonoɗen ɗum yimɓeɓe beele ina naftoro. tugnade e konngol annabi sallllahu alayhi wa sallam wi udkuru, annabi sallllahu alayhi wa sallam wi jangtoɗen mana ko wiyete moƴƴuɓe men. annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi fa bi dicri salihina tatanazzalu rahmatu, koye jangtade moƴƴuɓe woni ko jippoto yurmede Allah jaafoɗon. ɗum woni jimowo o wi usrud haditha salihina wa sammihim fa bi dicrihim tatanazzalu rahmatu wahdur majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha ida ma matu. o wi kanko oɗo jimowo soggodir jangtade moƴƴuɓe, inna ille mabɓe, inna goto e moƴƴuɓe, walla inna e ɗiɗo e moƴƴuɓe, walla gona e innude moƴƴuɓe meɗen nde tawno kamɓe innedeɓe kamɓe moƴƴuɓe ɓe ɗum jogui caabi yurmede Allah subhanahu wa taala. ɗum woni annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi koye jangtedeɓe kamɓe ɓe ɗo moƴƴuɓe woni ko Allah subhanahu wa taala jippinta yurmede mum. wadde jimowo o wi soggodir jangtade moƴƴuɓe, inna ille mabɓe, mbiya kaala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama moƴƴere nde Allah tottunomo, ndimmo Allah tottunomo, kaaray siragal Allah tottunomo, kala ha Allah subhanahu wa taala sifimo e jikkuji makko. annabi sallllahu alayhi wa sallama jomiraɗo wimo wa innaka la ala khuluqin adim, andu an muhammadin sallllahu alayhi wa sallama aɗa e dow jikkuji ɓurɗi garɗude ɓurɗi moƴƴude. ɗum woni annabi o sallllahu alayhi wa sallama kala sifa mo jiiɗa, kala sifa moƴƴo mo cifiɗa, annabi sallllahu alayhi wa sallama fandini ko ɓuri moƴƴude on ɗon sifa. ɗum woni ha seydi alhaji malik wimbo min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin rajau lbaraya yawma musdahami. wadde ngal ɗo gueɗal e nde ɗo moƴƴere nde annabi sallllahu alayhi wa sallama fandini ha wonti wiyede kala mo ina ñemba yo en ñembu nelaɗo Allah
sallllahu alayhi wa sallam jomiraɗo wi en e deftere mum teddude laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana gandede laatanima on e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ñemtinorgal garɗugal wadde ko o woni mo mbiyeɗen yo en ñemtin on ɗon jiyaɗo Allah noon kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko wi al ulamau waradatul anbiya kanko wi ɓeɗo anduɓe kañum en donti annabaɓe wadde so tawi kamɓe ɓeɗo annabaɓe mission mabɓe wonno ko jangtade moƴƴereji Allah jangtade diine Allah fewdude julɓe e jangtade e siftinde ɗum en moƴƴereji ɗi annabaɓe e sahabaɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam joguino wadde ɓeɗo moƴƴuɓe ko ɗum woni mission mum en wadde ɓeɗo ɓe jangtotoɗen ɓe gonɗen e jangtade moƴƴo o wi en usrude hadisu salihina wa sammihim soggodir jangtade innude mana moƴƴuɓe inna ille mabɓe koye innede ille mabɓe woni ko jippoto yurmede Allah wadde ko ɗum ɗo woni ko addaniɓe wiyede yoɓe jangte beele Allah ina jippina yurmede muɗum e meɗen wadde ɓen ɗon jiyaɓe Allah jimowo o wi wahdur majalisahum tawtere jonɗeli mabɓe tanal barakatihim keɓa e barkeji mabɓe wa quburahum mana ko wiyete qabriji mabɓe zurha juuro qabriji mabɓe ida ma matu so tawi woni ɓe notoyima jomiraɗo subhanahu wa taala tawtore jonɗeli mabɓe ɓe jangguinma Allah wi nelaɗo Allah wi ɓe gandinma gurdam nelaɗo Allah holno wurduno tawtore jonɗeli mabɓe ɓe kalanma holno ñemtinirta nelaɗo Allah ɓe gandinma diine ma holno dewrata Allah ko ɗum woni wiyede tawtore jonɗeli mabɓe keɓa e barkeji mabɓe soɓe mayi juuroyo qabriji mabɓe sikki ala kadi keɓa e barkeji mabɓe wadde ɓen ɗon jiyaɓe Allah ko ɗum waɗi ko addani en wadde oɗo émission jarannoɗen koye goto e moƴƴuɓe men biyeteɗo Muntaka Taha Cheikh Alhaji Oumar Al-Foutiyi radiyallahu anhu ɗum noon en calmini en juurima taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala ɗo mbawi wonde enen pawa hen taniraɓe mawlana al mujahid Alhaji Oumar Cheikh Alhaji Oumar Al-Foutiyi radiyallahu anhu eɗen pawa ɗum e junggo khalifa o hono ceerno Bachiru Muntaka Taha Cheikh Oumar yetto dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar ko ɗo ndewaten juuroɗen khadimu hadrati l umariya hono ceerno Madana Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh Oumar e dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar en jejjita musidɗo men giɗo men ceerno Muntaka Saïdou Makki Nouru Cheikh Oumar eɗen juuro dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar kono eɗen juuro dendagal ɓesgu ceerno Bachiru Muntaka Taha eɗen gardina hen Cheikh Oumar mo ceerno Bachiru Muntaka Taha eɗen ndewna hen ceerno Madana mo ceerno Bachiru Muntaka Taha eɗen ndewna hen ceerno Saïdou Nouru mo ceerno Bachiru Muntaka Taha to banggue sohnaɓe ɓe eɗen jetta eɗen duwono eɗen juuro bañiraɗo debbo moƴƴo tedduɗo mo ganduɗa ko kañum woni sababu joɗade en oɗo télévision eɗen jewta gurdam moƴƴuɓe men eɗen cimtiɓe ganduɗa ɓe ko labaɓe men suɓaɓe men waliyaɓe Allah men woni on ɗon sohnajo woni sohna Aminata mo ceerno Bachiru Muntaka Taha sohna Aminata min calminima min juurimama min duwanimama min jarnimama kadi min jafnimama fodde mana wayrude en jooɗade addude jokkidde oɗo émission e oɗo moƴƴo mo gonnoɗen woni Muntaka Taha ɗum noon bandiraɓe kala kala dendagal miñiraɓe ma kala guilay sohna Madina ha e kamɓe kala ha e jara en kamɓe kala en calminiɓe en juurimamaɓe kadi en beltanimamaɓe en duwima eɗen duwano mawɗo men o hono sohna Dieynaba Diaw yo Allah subhanahu wa taala heddan en boko juuti barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam so ɗum ɓenni en calmini en juurima dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar kala ɗo wawi wonde e aduna he bandiraɓe en garti jokkidde goto e moƴƴuɓe men mo jewtannoɗen hono jiyaɗo Allah mo ganduɗa ko ceerno men Muntaka Taha Cheikh Oumar en ƴettimo gila mana ɗo wiyete Lambedu gila toon ummiduɗen e makko en gaddimo ha o ari ha e Tooro sababu nde rentademo sababu nde mana aqibu ko e hoore muɗum mo ganduɗa kañum nehimo aqibu Cheikh Oumar omo yaara mbiɗen e duuɓi 6 eɗen gandi o wonde on ha o heeɓi kelli fuya omo wondi e on ɗon jiyaɗo Allah kono gandal ngal o dartuno kanko oɗo ceerno men Muntaka Taha darde makko mana e gandal makko kala kala mbiɗen e jewte men ɓennuɗe o tawi o hejjata e tubakoɓe mbiyete mana les colonisateurs Allah ittimo toon e Mali mana omo ara kanko ceerno men Muntaka Taha haw yetti en gaddimo ha Fouta Tooro en gaddimo ha Halwar en gaddi ha ko mahi ɗon e Halwar ittuɗen mo ɗon nawtuɗen mo ha Tambacounda en kaali ko kewi ɗon mana nde tubakoɓe gabbimo en kaali kadi ɓesgu makko ne jaggirano en kaali darde ceerno Saïdou Nour e darde Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhuma en kaali kadi wiɓe kamɓe kadi ñaaguimo yo ummo Guy Mbuttu
so waddemo toon duuɓi capantati yo artu ga e luga sababu nde heewde jiyaɓe Allah dartoɓe makko duwaw heewde juuroyteɓe mbo heewde kadi ɓe ganduɗa ɓe ina cohlimbo mana to wonno to ne lobbini ɗum woni ɓe gartirimo ga e luga ɗum woni ko saabi kanko oɗo ceerno men Muntaka Taha o arti ɗon e luga ɗum woni ɗo ceerno o khalifa o hande jooɗi ɗo kono ceerno Bachiru Muntaka Taha yo Allah subhanahu wa taala heddan en gurdam makko ko juuti barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam ndeɗo darde noon nde ceerno men Muntaka Taha darino mbiɗen kanko oɗo ceerno Muntaka Taha o waɗi mana ko wiyete o gorolini ko wiyete mana zawiya tijaniya mana e to banggue diine ɗo wuuro wiyetego luga kanko oɗo Muntaka Taha omo jogino ko ɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe e makko e dendagal bangeji Fouta o noonne kay e khassa tan herorade mana ɗo wiyete Waalo Barak ɓe ganduɗa ɓe e ɗo wiyete Jolof ɓe ganduɗa ɓe ko hoɓɓe baadiya ko toon gonno baadiyankoɓe Allah waddunomo kanko oɗo Muntaka Taha radiyallahu taala anhu o naftiɓe to banggue diine o jangguiniɓe diine mabɓe o findiniɓe o walliɓe to banggue aduna mabɓe oɗo kanko Muntaka Taha holno gandirta ɗum ko Allah jarreborima jaaha ziyara luga tawa ɓeɗo jiyaɓe Allah fulɓe notittoɓe oɗo ziyara sa yeehi a tawi ɓeɗo fuutankoɓe no notorto e oɗo ziyara a andan jiyaɗo Allah o darde makko o darino gueɗal ngal Allah tottunomo e moƴƴere nde Allah waɗno e makko a andan Allah subhanahu wa taala woni joguiɗo ɓuural o tottan ɓuural makko kala mbo o haaji tottude kanko oɗo Muntaka Taha o yalti aduna ko hitande 1957 woni 1953 kanko oɗo Muntaka Taha nden o yalti aduna o ubba ɗon e wuuro Dakar won wiɓe on saaha omo yara duuɓi 61 woni 81 ans kono ina waɗi mana luural seeɗa ala kulli haali ne wayi foof ko timmal summa oɗo kanko ceerno Muntaka Taha radiyallahu taala anhu nden o wirnama Dakar mana caggal muɗum ɓandu ndu itta ɗon e Dakar artira luga holno waɗira ƴewde ɓandu ndu woni e leydi fodde duuɓi 26 omo ubba ɗon e Dakar kanko oɗo Muntaka Taha caggal mum o itta ɗon e Dakar o artira luga o wirna hande ɗo leeli ɗo kanko oɗo Muntaka Taha wiyama ɗo ittete toon kasanke o e hoore muɗum hay hunde waylaki hen e moƴƴereji Allah e barkeji Allah subhanahu wa taala nde tawno Allah waɗata koko haaji mana so waɗi hay goto wiyata pourquoi wadde Allah subhanahu wa taala woni fa'alun lima yurid Allah woni mo ganduɗa o ko gollowo kala ko o haaji so o golli hay goto wiyata pourquoi Allah golliru hono ni wadde Allah subhanahu wa taala golliru hono ni holde ɓandu ndu itta Dakar ko 2 janvier 1985 mana caggal wondemo e leydi duuɓi 26 holko waɗi ɓandu ndu ittede mana to Dakar artirede luga ko wasiya mo ganduɗa o ɓesgu makko mana kanko wasino on ɗon wasiya mana yo ubbe ɗo nokku luga ɗo ɗum woni ko wasino nden oɗo Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mo ganduɗa ko khalifa tijaniya wonno fodde duuɓi 40 to banggue Sénégal kanko oɗo e hoore makko hirjini mana ɓiɓɓe ceerno men Muntaka Taha o suusniɓe mana e siinude oɗo wasiya mo Muntaka Taha radiyallahu taala anhu wasino mana fodde yiide mo ceerno o laabi limtinɗi ceerno o ene ɗaɓɓa e makko nde ɓandu muɗum ubbitte toon artire mana luga waɗo siine wasiya mbo wasino o kanko ceerno men Muntaka Taha radiyallahu taala anhu ɗum noon eɗen gandi on ɗon jiyaɗo Allah baɗo hono ni ittede ɓandu ndu toon artire ga waɗi dajja mawɗo waɗi mana haala mawka waɗi dukoji mawɗi kono sa daari e nder shari'atul islami ma taw ene jogui mana anduɓe ene luuri hen mana kono anduɓe pop ko luuri hen ala tawa jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa ɓe jehino ha birna caggal muɗum mana itta ɗo nokku ɗo birnanoɗo eggina kabriji ɗi eggina ɓe nawta bangeji goɗɗi ɗum noon wadde holko pamaten ɗo wadde pamaten ko dagade ɗum e banggue mana l'islam wadde ɗum ɗo eɗen gandi dalillaji kewɗi mana ina gaari hen ɗum noon foti ko adi ubbede foti ko caggal ubbede ɗum noon wadde gandoɗen holko waɗirte mana holko waɗirte o ɓandu waɗede ɗo ubbeɗo caggal muɗum itteɗo on mana nawte banggue goɗɗo ko liyata makkana ahluhu min ziyaratihi bi suhula mana ko beele kadi ina newono ɓesgu makko koreji makko juurade mbo taw ina wondi e newuya taw sattani ɗum woni gueɗel garwaniwel ngel wa thaniyan liyatasharrafa bi quburi salihina gueɗel ɗimmel ngel kadi ɗum waɗirte ko beele mana jomum teddira e kabriji ɓe ganduɗa ɓe ko moƴƴuɓe ɗo birna jomum ara wirne ɗon ɗum noon wadde bandiraɓe ganden
ngol konngol fodde maana fiqh ina addi hen haalaluji ha kewɗi ina sa yeehi to deftere wiyetende yasalunaka fi ddini wal hayat ma taw ɗon ɗo jus maana temen nayyi e capanɗe nayyi e jeetati maana jusul awwal o ma taw toon kaɗo haala hono no anduɓe jofori ɗum wadde sellinde ngol ɗo konngol ngol ganduɗa ɗeɗo golle baɗaɗe Allah subhanahu wa ta'ala ganden shari'atul islami ina sellini ɗum wadde so tawi anduɓe golli hunde yo tugno e sharia beele ne selli walla sellani wadde ittede mo toon o artire luga caggal wondemo e leydi duuɓi nogas e jeetati o artire luga o wirne toon ganden bandiraɓe ko hunde daguide e shari'atul islami kadi ko hunde sellude to banggue shari'atul islami oɗo jiyaɗo Allah mo kalten o woni ndeɗo jubbande woni nde gadduɗen e ceerno men Muntaka Taha kono ko jotodiranoɗo jotodirale ɗe ganduɗa ɗe ko jaaƴe jotodirale mawɗe o jotodiri ɗum e to banggue turuqu sufi ɗi ganduɗa ɗi ko tariqaji ceertuɗi mana e nder Sénégal Allah waddimo e kala kala mabɓe o hutodiri e kala kala mabɓe o neliti hen ɓesguji makko o darodi e mabɓe e kala kala ha Allah subhanahu wa ta'ala mbiɗen nawi fittandu makko fodde ko jangtiɗen ɗon ko e tarikh eɗen mbiya yo Allah subhanahu wa ta'ala taas en e barke Muntaka Taha radiyallahu ta'ala anhu ɗum noon so tawi en daari Allah subhanahu wa ta'ala ene wiya wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih so leydi laamdi ndi ganduɗa ndi ko cuɓandi mana ko wiyete ɓesnoje muɗum jaltata kone laaɓi ina cuɓa wadde ndaara sa daari ceerno Muntaka Taha saɗa yiɗi andude holi kanko a daran Cheikh Oumar Muntaka Taha e miñiraɓe muɗum kala ha jettoɗa oɗo ceerno Bachiru Muntaka Taha mo Allah heddani en hande ha dara Aqibu Muntaka Taha ɓe Allah heddani en hande ɓe ganduɗa ɓe ne e dow leydi koɓe kutodirta ko e tagore nde e koɓe nafodirta ko e tagore nde e koɓe ballodirta ko e tagore nde a andan on ɗon jiyaɗo Allah jaaɗo de Allah subhanahu wa ta'ala waɗi o wirnima kono jiyaɓe Allah ne goodi ɓe mayata saabu hayso ɓe maayi wiyama ɓe